Mawnde 30 lewru korse hitaande 2023. Tawi ne hawri aljuma 12 lewru taaske hitaande 1444. Julde Haaran, so hawri e weleede bajjiri, ko ñande mawnde, en paami jaati ko aljuma 28 lewru morso hitaande 2023. Daawal keddingal e ñalngu Haaran ko balɗe 27. Gelaajo Sow mo Madina Kaaƴe Pawe, o wi, biyoowo huunde kala alaa no fotantami, maaya alaa no foti. En teddiniri ñaaruwal fedde ɓamtaare Jowol e fedde Holko Mbiɗa Pullo, pelle pulaagu winndere kala. Sawto o ko baydeyel mon Tan Diine Sy. Kuɗol ngol ko koninko leñol, yani Gelaajo Sow. Ballal rewindo e ko fewti he kala, Aljuma Njaay. Ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men, yo joom jam, joom jamaanu, baɗɗo jam, haa mbaawɗen sawtinde ɗo, yo rokku en wattude ni e sahaaji garo. Allahumma amin.